alladhina ya'kuluna ar-riba نعم ben be ganduda be ene nyama riba riba non ko ziyadatu fil muamalati bin nuqud neddo nyamluma ujunere نعم sade ba jawa ujunere temedere dum yete riba نعم wal mad'umati fi qadri نعم neddo nyamluma muudo gawri sade ba jaba muudo yinifga نعم dum yete riba نعم amin ajali walla kaadun den ko taske نعم joni non e wa taske ari aaddan ايوه ha non ganda نعم so tawi ko ha mawlude jobata ko ujunere temedi alko wada intérêt نعم ايوه dum wiete riba نعم no kesuji di hen sa yembeni sa nyammi me temda sa tedere no la jobata نعم ko intérêt dagaki نعم Allah non wanda ka lam lamu wadi intérêt kon Allah wanda ka lam نعم Allah tan wanda ka lam نعم wanda ka miskino wanda ka gawlo wanda ka lab نعم kanko ko ha go baddo ko wadi ko borna onana dum jeymo نعم ala kes lamu ala kes net wajak ايوه تيجي goppudo ko wi ko نعم jeygol tan la yaqumuna nyamobe riba نعم woy be gummata ko e goble mabbe نعم illa kama yaqumu so wananu ummorto allazi on yatakhabbaruhu mufakkirum ash-shaytanu shaytanu min al-masjid min gol نعم janowo no wayata ni نعم so yene leydi sen ummo no wayata duumi ni kanko o do nyaamo wuri ba yawmal qiyamah so ummo ko non ummo نعم zalika dum jippori ايوه sayi Allah wi jippini dum bi annahum sabu kambe galu e be biyanno نعم be bi innamal bay'u kay misli riba njeybu kay riba ko goto Allah wi ala on pen Allah wi ana gon نعم ni wa ahallahu al-bay' Allah kay dangi njeygu harrama riba harmini riba so goto kay watano نعم Allah ene dangi njeygu en harmini riba wadde hor biya ko goto نعم man ja'ahu mo yettidu maw'idatun odo wa'z min rabbih ummarade jomum fantaha woppi nyamde riba falahu ene dagani mo kam ma salafa ko benni kan ko nyamno hen نعم kam muddi ايوه yaadi يا kala ko nyamno e riba ko adide yete en harmi ko nyami yo dole jam نعم aha non yo hap نعم yo dokkono wa amruhu ya fede mo de ilallahi ko ta Allah kono wo man aada biyaadana harmi نعم nyami adan ruddi kadi watti nyam نعم ulaika sabun nar be ngoni be jeygo ايوه be نعم kanyu en khalidina ko saso be fiha e jeygo yamhaqullahu riba Allah ene mamta barke نعم riba kala nyamo riba نعم jawdi mum batta barke abatan ايوه arindi ha boyan do nyabe kefta نعم wannina ha boyan gujjuna tunna نعم o yurbi sadaqati Allah non ene beyda gede laabde ay ko laabi ko Allah ne beyda dum wallahu Allah non la yuhibbu ila kulli kaffarin kala jeddo danno riba asimin kewdo bakka fajiri nyaamu riba Allah wi on ko letto alladheena amanu be ganda ene gondini Allah wa amilus salihati golli golleji mo wa aqamus salata nyibe julde wa atawu zakata totti asakeli lahum ajruhum be ene jogi jobdumen inda rabbihim to joomen wala khawfun alayhim kulul ala mabbe wala hum wanani kambe yahzanun be tuno ya ayyuhalladhina amanu he modon gomdinbe Allah taqullaha dento de Allah wazaru ngoppe ma bagiye ko heddi min riba in kuntum mu'minin bayde kon gomdinbe Allah e gon ngoppe riba sabu neddo gomdinde Allah wo jam watta ko jamiroje Allah taari ko gonga gomdinde Allah bade ko Allah waɗi aya o jippi ko de riba wi'ane harmi kambe sahaba be woni hen nyamlunobe ene nyamlirno non ene nyamlirno muudo gawri tade ba muudo e hamdar ko non nyamlirno bi e jon kam tawde harmi e ala sakam mamin jobe kam ko benni ko kam benni min gop alli ko dum kambe do gop kon kebani taw ko do gop nambe muudi dita goppe amdutuji ayya ali mon to fa illam taf'alu son badani ko bieden en barko fa azanu gande bi harbin gande ko walde wallahi ummade Allah wa rasuli en laad Allah so tawi on jabani gande onen Allah don kab onen nelaad Allah don kab yette cabbi ngaron ya ene gas gasara walamma nazala qalu la yadullana bi harbihi bi ay o jippinde Allah yette kabide mon ngaron be ala menen gamin ngala dole habde Allah
ko wi ɗum noon wo in tubtum so on goppi on duttima falakum ne woden kam fu usu amwalikum koye jawɗele mon ɗe ñamluno ɗe kam temedde ñamluno ɗe kam on keɓat ko amma ko fawro en ko goppe la taslimuna on toñata ɓeydude ne wiyete toñde wala tuslamuna on toñatake bimana on gustantake wa in kana su usratin fa nadhiratun ila maysuratin so tawi ko ñamande wa in kana tawi jeegu ngu yeni ko zuul usratin jom basal yani ko bas ko ma ala haydara ko on jeeyondirɗa fa nadhiratun ko muñandemo ila maysaratin walla ila maysuratin ha yaajen o daña tan muñanama muñanama o daña ene muña yo wa an tasaddaqu so on jaakima khayrul lakum ɓuri moƴƴande in kuntum ta'lamun tawɗoɗon gandi ɗum kay sa ñamnina muñandemo nde ko farilla yafaade nde noon wona farilla kono yafaade ɓuri hewde baraji ay ɗo ene jogii geɗe ɗe gona farilla ɓuri hewde baraji e farilla ñamlude ɗum ko farilla yafaade wona farilla kono yafaade ɓuri hewde baraji e ñamlude salligade nde waktu yoni ɗum ko farilla kono salligade ko adi waktu ɗum ɓuri hewde baraji nde wonnoon mbaɗɗa ko gila waɗɗakima ɗum ko ma waɗɗima ne mbaɗɗa wadde ko waɗɗi ɗum wadde ko waɗɗaki ɗum ɓuri hewde baraji ami de ay farilla tout suba ene heewi baraji kono naafile ɓuri nde wonno ɗum waɗɗaki ha tan wela waɗi ɗum noon sa waɗani ka keefer eyyo ko ɗum serti eyyo tege o wi o fil hadis rasulu sallallahu alih w sallam man anzara mu'siran kala mo muñani basɗo ñamluɗa ɗum muñanɗa ɗum aw wudi'a anhu walla wallina ga basɗo walla wada'a anhu o yaafi basɗo azallahu llahu fi zillihi yawma la zilla illa zillahu ma Allah ñamlin moy ɓuɓri mum ñalawum ɓuɓri ala so wona ɓuɓri mum sa muñani basɗo a ñamli ɗum a muñani ɗum walla a yaafima ɗum ma Allah ñalline ɓuɓri ñalawum ɓuɓri ala so wona ɓuɓri mum ko yawmal qiyamata wattaqu kule yawman ñalawma turja'una fihi ila Allah ñalawma mo duttata ɗon e mum fewtude to Allah kule on ñalawma ñalawma ma ara ene fof koto Allah kule on ko kara yawmal qiyamati summa tuwaffa yoɓe ñande hen kullu nafsin kala fittanu ma kasabat ko golluno so tawi ko jam jiya so tawi ko goɗɗum jiya hon kamɓe layidramuna ɓe toñatake a ustantake moƴƴi ɓeydanɗa bonɗi a ɓeydantaka bonɗi ustaneɗa moƴƴi Allah jaɓata ɗum ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗude Allah ida tadayantum so tawi on ñamlodiri bi daynin ñamade ila ajalin fewde lajal musamman innangal gandangal Allah yi faktubuhu binde binde ɗum saɗa jogui bidik neɗɗo ari ñamdima e maɗa kaaɗo ɗon ko taske o yoɓata binde kaari ñamdima e on sabba naggam o yoɓata ko sabba ñalawma sabba naggam o wona an jobbidigi windata noon ala kanko o windata an a windata ɗoyi ko faktubuhu binde ko ya noddu goɗɗo wona jompidigi windata wona an ñamdiɗo windata sabu ene waɗa juuɓe goɗɗo mo wona jompitik wona ñamdiɗo ko wali yaktubu yo windu baynakum hakkude mon katibun bindowo bil adli nunɗal neɗɗo nunɗuɗo arata winda ko winda kaali taw o ɓeydata o ustata o ɓeydata janggal o ustata ala janggal wala ya aba hoto salo hoto salo katibun bindowo an yaktuba nde windata so noddama yo ara winda yo windu kama Allah wahullahu no Allah andinira wona ko janggudu ha o wawi windude kankon horo ɗaw ɗum so yimɓe mbima aɗa windan min kay aɗa wawi aɗa winda ano wi mi wawa en kay yo wot ko ɓurɗa fal yaktubu yo windu kono somo winda wol yumlil yo fid alladi on alayhi lhaqqu mo ganduɗa deweteɗo ñamade o ko on haalata o daro e bitig he kanko deweteɗo ñamade o joom bitig o ne heeɗi omo heeɗi bindowo daro o wiya min de mi ñamlima e alaji sada pakken biscuit ko nogas jarata alaji sada ne heeɗi
oya wona windude ha kasa min kaldi non ko so lewru maayi mboɗo yoɓamo ñalawma aset garowo ɗo o min kaldi jobdi o winda o yaha eyyo ona ko kayiro tege wona jiɓotako de kono so tawi kanko windi joni so windi paquet ɗiɗi biscuit ko mbawɗa hen so windi sa yoɓimo o windi a yoɓani ko mbawɗa e makko tege ko goɗɗo windata walyattaqillaha kanko bindowo one walla kanko pidowo o yo hul Allah rabbahu joom makko somo fida wala yabkhasahu ro ustu minhu ewe haqqe o shay'an hay hunde ro usene dara yo haal ko rewete ko ha laaɓa bindo o winda wana haɓe jaa galle maɓɓe winde ala wana hawa ya joom bidig winda ala ko ɗon o winda kayitaji tati kanko bindowo o totta joom bidig o kayit o heɓa kayit o totta jewete ñamade kayit tigi ide Allah wiyen badir iwani non ko enen goppi min iwani ko enen goppi so wana ju hen saji ayata jom winda walla winda ana yi an anda bindu la wawa windude ana anda ko winda winda ko wela so ko mbaɗa mo sa are men ko ɗum ñamdida nani mboɗo windi miɗo windi kay sa windi kay ko belɗa bindata gal seedata gal seedata ere jaɓata an windi ko kaake ma an rewa kadi ñamani kadi binda ana kay siiraki gay holnaki ko goɗɗo windata an deweteɗo ñamade kaala fa in kana alladhi alayhi haqqu safihan so tawi deweteɗo ñamade o ko ɗayɗo aw da'ifan walla ko looɗo ko cukalel wawa haalde haqqe o walla ko neejo sene haala wonta koye signude aw la tadi'u an yumilla huwa walla kanko hoore makko o hattanani fidde sabu wasdemo nande ɗemgal bindo o ko jolfo kanko ko haal pour o wawa wolof joom biɗi go ko jolfo o wawa wolof ala sago wodano way o haalta pular kay tawde bindo o nanata kadi joom biɗi nanata ala o haalta koko nanete ko ɗo man yumlil waliyuhu yo addoye bam makko walla wasiyu makko walla miñi ko daro tawane nana wolof o haalano ɗum pular haalana bindo o wolof joom biɗi go heeɗo bil adli nunɗa son gayni wastashiru ceenne sahidayni seedeji ɗiɗi min rijali ko wona winde tan de he ala so windama o windat seedeji ɗiɗi daro ndi windetende kaala e wolof kaala e pular wonde o ene rewami capanɗe jeeɗiɗi o haala e wolof joom bitigo heeɗo o haala e wolof bindo o heeɗo winda enen seedeji ɗiɗi eɗen daari keɗoɗen ha gasa winde bokkite ene jiɓoyo tawa kadi ko helli faaɓe tawa kadi ko juulɓe tawa kadi ko rimɓe tawa kadi wona ñaagotoɗo ɗimi ñaagotoɗo wonta seeɗa kaalis wonta tigi sabu sirani so o wawi ɗaminade hen o haara fenade rokke so wonti jewteno seeɗa fa in lam yakuna rajulayni so tawi seedeji ɗiɗɗi gona worɓe on kama dañede worɓe ɗiɗo farajulun ko gorko goto wonmo atani rewɓe ɗiɗo ɓen ngara ɗum tardawna ɓe beela ɗum mina sodade seedeji ɓe beela ɗum to banggue seedeji ɓe beela ɗum diini mumen ɓe beela ɗum nunɗal mumen tigi holko waɗirte rewɓe ɗiɗo o wi sabu anta dilla so tawi majji ihdahuma goto maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe so hen goto yejjiti fato zakkira sittina ihdahuma goto maɓɓe ciftorɗo o sittina al ukhra goɗɗo yejji waɗira rewɓe ɗiɗo ɓe waɗira rewɓe ɗiɗo so oyo yejjiti mo yejjitade o sittina oya wala ya'ba hoto sala as-suhada usedeji dine o bi calo ida ma du'u se be noddama be gadda noddama be garbe cetto hoto be calo be garta wala tasamu allawi hoto cakte an taktubuhu ne bindo ton seedan faagu ngu wala cakte ononne foti non ko seedete ko sagiran ko seeda aw kabiran walla ko heewi foti ko seeda ñamla foti ko heewi ñamla hoto cakte milleta ila ajlihi ha waqtu lajal mum zalikum ay windede de allawi aqsadu dum buri nundude indallahi ta'ala wa aqwamu dum buri wawde sembinde bi shahadati walande seedan faaga so winda dum kadi ɓurata sembinde seede aɗa seedi hunde kadi windama sa haali koko winda ɗum kadi ɓurata walludema
wa adana ɓuri ɓallade kadi Allah tartabude on cikkita ko e haqqe he ɗum ɓuri ɓallade kadi nde on cikkita ko e ladial he illa an takuna so wona noon jeegu ngu yanati jaratan ko julago hadiratan tawnago so wona noon taw ka cooɗo jungo jungo donc to diruna ha baynakum ɗum jiira hakkude moɗon nda yeeyam nda ɗum falaysa aleykum junahun ala e mon bakkar kam Allah taktubu ha ne mbasa ton windu ɗum kono noon o asidu noon ceenne ndata bayatum son jeeyodiri jungo jungo sennu sa wi jompidi nda temedere yeeyam pakke sukar yo seede daro seedeji kono seedeji yoɓima koy tuma pakke sukar jaha hasi windaka moƴƴi kono noon yo seedeji daro noon pour an ka aɗa wawi yaade jompide an ana ƴettoɗo pakke sukar ñande a yaɓani ala mi yoɓi a yaɓani holde ɗiɗan ɗo ɓori windi a yaɓani ene waɗa ñande kala so wata hunde mi yoɓa joom birille yiyani a sattima ɗum noon waɗi ɗon ko seeda ko seede no wonno so wiyo yoɓani to mbiɗa ala gam yoɓima kaari tawa sa noddi tan ablaɓe mboyɗi ne tawa mamalla min ne tawa e nodde no wayi aha ñanden kikiɗe takkusan aɗi gummi jamaatu aɗa faati galle mon a yoɓi ɗo pakke suukara ɗum kam min da min sa ɗum ala noon no mbatta so wima yoɓan tan e waɗ ala mbawɗen Allah wi wasidu idha tabayatum ceenne so on jeeyodiri wala yudarra katibun wala sahidun wala yudarra hoto lorle katibun bindowo o lorle wala sahidun seede on hoto lorle ala woni lorlude ɓeɗe ko haalde ko wona gonga an connoɗo on ngula ko winda ko allorli bindo ngula ko winda ko allorli seede Allah wi hoto seede o lorle hoto masalan bindo o lorle accete ɓe bindi ko yo ɗum tabita ha sondode hoto wul sa wuli ardantuɓe tampe ko in tafa'alu Allah wi so on mbaɗi ko kaɗa ɗon ko fa innahu gande ɗum fusuqun ko yaltude oftare bikum wonande on wattaqullaha kule Allah ko jamira ɗon mbaɗon ko kaɗa ɗon ko goppon ko yuallimukumullahu Allah ene jangina on maslahaji diineji mon wallahu Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu ko in kuntum so tawi on laatima ne ñamlodirtonde ala safarin koye ɗanngal gonno ɗon jaaɗon hayde Togo aɗa paani kalis minne mi ala kalis aɗa min mboɗo jogi an aɗa paani eɗon jaaha walan tajidu on dañani kaati ban bindowo ko noon tan ɗiɗo on ñamlodiri oyi faruhu noon ko jukunde ɓurtu mortalma sawi go totta wona jukunde hakkude mon jukunde ne mag buuda tun kede tametede wona hanje to mi tottuma ala a tottanmo ko tottuma ko ñamlanma ko tottamo jukunde nde jukunde noon ɓurata ñamade ñamade ɓurata jugunde so neɗɗo ñamlimo ujunere tottatama ko ganduɗa so tawi yeyama heeɓa ujunaji tati ɗum o jogoto kankon o daña ɗo fawi sa yoɓani o yeeya o yitten kalima ko heddi ko tottuma kono sa tottimo omo rewma ujunere tottimo ko jarata temedere ko waɗa mon tan électeur ni majo won kon ɗiɗo ko waɗa ɗum tottama koko foori o jagga ɗum ɗum won jugunde kono noon so ɗum waɗani fa in amina ba'dukum ba'dan so yoga mon yo koolima yoga en paani Togo mi hoolima mi ñamlima en mbaɗani a wi adju mbiyaɗa ala probléme jaggo rek fal yu addi alladi utumina amanatahu fal yu addi yo tottu alladi on utumina mo ganduɗa ko koalaɗo o koalaɗo ñamade o koalaɗo mi hoolima mi ñamlima anne tottu amanatahu yo kañum yo tottu hoolade o sen ɗo hoolimama ka annen so yonti mi sohlani ala probléme an ka ƴa tan so annen so yonti hoto jaam tigi wal yattaqillaha yo hul rabbahu joom makko Allah wi wala taktumu shahadata onon seedeji so on noddama yo on gaddu seedan faako suude hoto min de mi anda min de dal min tan ƴeewe tan min de mi anda aɗa anda message neɗɗo ne seenne waɗa probléme tan caloɗa haalde tan gonga tan ha wona tan wiya ƴeewe tan dal hakkude mo ƴeewe tan wiya seɗɗa haali won tan ɗum boɗe min ko jarnani mi haalde ala koye haalde han kay a haala tan aɗa kaɗa seedi seeɗa ومن يكتمها الله وي كلام سودي سيدان فاو فإنه أنكم آسم بكوديني قلبه بردم بردم بكوديني فلي مو ويد قلبه بردم مكو وي نرى صلى الله عليه وسلم وي برد وني سلطان الأعداء فرسيداتر كو برد إذا صلح صلح الجسد كله
so tawi ɓernde moƴƴi ɓanndu fof moƴƴi ayyo so ɓernde boni alaa ko feewe ma heewi dara ɗum noon o wi ɓernde mabba ko ni ɓernde mabba ko ni nganndaa ko ma hawrani naam ayyo ɓernde kay naam ɓernde woni neɗɗo so moƴƴi naam alhaali ma ne moƴƴi so boni alhaali ma feewa naam wallahu allah noon bima ta'maluna ko golloton alimun ko ganduɗo yafa alayhi shay'un minhu naam e hunde suudata fen allah billahi ko allah tan jeyi ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi ko allah jeyi wo in tubdu so on peññini ma fi anfusikum ko woni nder mon to bange bonande bonandeji ɗi mbaɗɗon e ɓerɗe mon ɗi son cuuɗiɗi nder walla on peññini nder aw tukfuhu walla on cuuɗiɗi on peññinaani yuhasibukum bihi llahu ma allah hasbir on ɗi yawmal qiyamati ñala omo darna bonande nde mbaɗɗa e ɓernde ma a yaltinaani boowal e bonande wonnode e ɓernde ma jaltinɗa boowal ko fof ñande darga ma allah himno boowal holluma ko mbaɗɗoɗa nder yaltaani e ko mbannoɗa nder yalti fof ɗum holle ɗum ne siiri on ko neɗɗo waɗa he ɓernde kay yaltata on kay fa yagfiru liman yasha'u allah noon ne yaafomo wela yaafaade wa yu'adhibu man yasha'u omo yetta kadi mo haaji leppi wallahu lamɗo allah noon ala kulli shay'in kala hunde gadiru gokkatan amana rasulu nelaɗo allah gonɗini bima unzila ilayhi ko jippina e makko bihi ummorade e joom makko nelaɗo allah deni gonɗini qur'ana wal mu'minuna julɓe ne kayne gonɗini qur'ana kullun julɓe ɓe e nelaɗo o kamɓe pop amana billahi ɓe gonɗini allah wa malaikati ɓe malaikaji allah ɓe gonɗini kutubihi jafte allah ɓe gonɗini wa rusulihi nelaɓe allah ɓe pop ɓe mbi ɓe gonɗini ɓe mbi minan la no farde minen min ceerdata bayna ahadin hakkunde hay gooto min rusuli e nelaaɓe Allah hay min ceerdata o ɓuri o ɓuri o ala ayyo tigi fof foti hay gooto min jeddaani so a gonɗini o a yeddi o tan ngannda fof a yeddi fof gooto ha gonɗe fof tan walla jedda fof gona kefe gonɗina ɗum jedda ɗum a tam wonde bon wa qalu ɓe mbi sami'ina minen kay min nani ko min jamirayo min mbat min nani nanɗe jaɓgol waɗana min ɗoftima joni noon allah emin ñagoma gufranaka kafrangal ma rabbana joomi amen wo ilayka ko fewde ma almasiru woni ruttorde so min maayi koto ma min paas walamma nazalat al ayatu qablaha aya gadiɗo ho ɗum ko allah wi sa miijima ko boni a yaltinani ma allah haɓre ɗum yawmal qiyamati sa yaltini bowal ma allah haɓre ɗum yawmal qiyamati kamɓe julɓe ɓe ɓe gulditi nelaɗo allah sallah sallam ɓe mbi an allah nelaɗo min ka cikkanomi ma taw neɗɗo kam ko ma waɗa kon ko boni kono mi hay miijiɗo ko boni tan ma yiye ma holle wallu min ɗum yo ɗum kay yoowa ɗum yoɗi allah wi la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha Allah wi defata fittanu so wona ko wawi Allah wi defata fittanu illa wus'aha so wona fodde hattan mum ko heddi ko koko waɗa tan bimillaha ma kasabat ene wodani fittanu ɗu kala ko golli to banggue moƴƴere o alayha indu windane maktasabat kono faggiti e bonande kala kono golli e bonande windane kono kono miiji Allah mi yaafima famidi tigi sa miijima ko boni a waɗani Allah yaafo sa golli winnande tigi foftiri so wona ɗum moƴƴere wala yu'akhadhu ahadun bi dhanbi ahadin hay goto nangirtake bakkal goɗɗo wala bima lam yaksibhu wona ko neɗɗo gollani kadi nangirtake mimma waswas bihi nafsuhu ko fittaɗo ko miiji tan ɗum winnantake ko ma waɗ joni noon mi jaɓani on onon ne mbiya rabbana duwor e oɗo duwaw mbiya rabbana joomi amen la tu'akhidna hoto nangirmin lefte in nasina somin jeggiti aw akhta'ana walla somin goofi somin goofi tinno hoto jaggirmin eɓe irri allah ko wi ko waɗi kono no eɓe kaala kadi
ربنا جوني أمن ولا تحمل علينا إصرا فترون أمن تدين وما حملته هنن دون نردادم على الذين من قبلنا أدب من عند بني إسرائيل أن سنتوبنا كان برسون كلا توبوا ما يلا جاب توبوا ستبي كان أسكال مات بكروب المال نائب الجود فكر الجود فكر ناي أن فكر ين أسكال ستبي سر ين تلتم ما كمان جولا كمان سكت أنا دي بيسان كابكنا وانا سريع مات sabe yana cumtul jomum tan ma taƴa tan taƴet tan enen noon ko ndiyam tan biccata yaha noon ربنا جوني أمن ولا تحملنا وتفو من ما لا طاقة لنا به وغنى حتى على من أمودهم واعف عنا يا فن ممتن من بكتوج أمن واغفر لنا جاف دامن وارحمنا جوم دامن أنت مولانا آن وني كليفة أمن وانصرنا واللمن على القوم إدوهم بالكافرين هافرين بقامة الحجة والغلبة في قتالهم سمين كلامك على ركب فوق سورة آل عمران simore de ko non de wete na madaniyatun ko madina ni jippi aaje de ko temeddi di aya wona may na bismillah en ballinori ma inde allah arrahmani ko jomyul mede hewde huftitinde julbe hefere be ga aduna ga na arrahimi ko jomyul mede hewde herini ko julbe di na falaka ya imran non ala imran ni wete imran na ويقبام موسى وهارون قاله موسى وهارون نعم قيل المراد به أبو مريم ويام بام مريم كدني إمران نعم إمران ويا بآله مريم وابنها نعم ويام هو مريم ابن وبني آل إمران نعم على كل كم بام النبي موسى كم نعم بام يوم مريم نعم annabi Musa bamu ne adi bamu yumma Maryam du ujinal e du temede jefe naam wana naam bim bamu Musa ene adi bamu Maryam du ujinare e du temede jefe naam wana jonde ma boy ورد في فضل هذه السورة يا من ديدو سيمور تلجوغي بودال نعم أنها أمان من الحيات يا مكاير سيمور دي نعم أنا بدي هولار تبني كوبيته بول نعم بود هذا هو ترى بود نحساب نعم وكان زل الفقير kongalu wanande bas wa annahu yuktabu liman qala minha yani windane bara na kala jangudo na bismillah amin alif lam mim na'am Allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allah andi mu yani mu ede do karfe na'am wi Allahu Allah kai wala ilaha mun ganda dewete do ala illa huwa sawana kanum na'am alhajju kanko woni burdo mamma yata alqayyum kanko woni tabido nazzala kanko woni jippindo alayka ma alkitaba qur'an annala Allah kanko woni badudum bil haqqi gon qur'ana o jippini dum ema sippori kadi e gonga naam wiyama non woni sababu jippade simone de naam ko hefereɓe najirana naam yahudiyan an nasara en najirana keɓe capanɗe jeegoma neɗɗo baɗɗiɗo hohoɓe sappo e nayi ene mabɓe naam ene hen mawɗo mabɓe e lamɗo mabɓe e kohowo mabɓe e ministére mabɓe naam ɓe gadi hujjodirde ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naam to banggue Isa en sadio mbi Isa ko ɓi Allah sabu ala baba mo ala baba ko ɓi Allah foto wonde naam en sadio mbi kanko ko Allah ni sabu mo wurtina maaɓe en sadio mbi ala o wana Allah kono kanko watti Allah ɓe tata ɗum makko ko Allah Allah koko Allah kanko ko Allah sabu omi heewi somo haala Allah gandata ɗum ɓe mbi gandata ɗum so tawi Allah ne haala heewi wiide ko min mbaɗi min golli neke sinno Allah ko goto wonno o wiyata min mbaɗi o wiyata komi waɗi nelaɗo noon wone jabade nelaɗo wiiɓe wona oɗon jeɓi kam Allah kam ko guurɗo mamayata ɓe mbi aha
oɗon jaɓi kam isane ma mbi aha wadde wona Allah koy wona oɗon jaɓi kam Allah ene amna ranga no welira ene ranga ene amna neɗɗo e ranga yummum no yiɗiri fof Allah yiɗi fof noon waɗirta siɗi waɗa dewel siɗi waɗa gorel siɗi waɗa juuto balɗe siɗi waɗa dabɓiɗo balɗe siɗi waɗa galo siɗi waɗa bas siɗi waɗa ɓalejo wona ko danejo Allah no waɗa fof waɗata ɓe mbi aha ila gayri zalika nelaɗo namdo ɗum heɓe jaabo ha woni fodde capanɗe jeetati e tati namdal nelaɗo jaabi Allah jippini simore nde ko keɓe jinno ko fof Allah addiri simore haalani ko anzala tawrata kanko woni jippinɗo tawreta woni injila e linjila min qabdu ko addi qur'ana jippade udan kanji cimo defte ɗe keɗe pewnoje linnasi waɗande yimɓe kanji gonata sababu fewde neɗɗo wa anzala furqan kanko woni jippinde deftere seerdore hakkude gonga e fenade innal ladina kafaru bi ayatillahi ɓen ɓe ganduɗa ene jedda qur'an e ko wona qur'an humne wordani ɓen adabun lefte shadidun cattude wallahu Allah noon azizun kanko woni polɗo zuntiga min joom leptugo inna allaha Allah noon la yakhfa alayhi shay'un ay hunde suudata ko fil ardi leydi wala fis samai wona asama ay hunde suudata ko walladi kanko woni on yusawwirukum mo ene amna on fil arhami rangaji kayfa yasha'una yidiri Allah so welama waɗa gorko so welama waɗa debbo so welama waɗa danejo so welama waɗa ɓalejo la ilaha kande rewede e gonga ala illa huwa sawana o al aziz o woni polɗo e laamu al hakimu ñeññude golle والذي كان كونه أنزل عليك الكتاب جبت ما دفتر أن الله منه أنا آيات محكمات تنقل داكو نينيا لقنا دكلا جنبو فام وهن أي دين آية الكتاب دين من لسدي دفت دين آية شريعة تمنه شريعة تمنه كو دين دون آية إن تون آية God تنقل دا فامتا so wana arifina billahi en ben gandi ko den pirtata den sare tumno sa mun sare jabata kala wali sare rewta jabata de wonno dum weebaani rewta kanyum yiyata ko jiyo ko araaji on haaldata sare haalta ko yiyate haalta ko memete dum sare haalta gandade ko pirata ko den aayeje ko den aayeje sare tumni biyete Allah andi ko firata de ko sari halta yana to woni o xaru bakke de den mutasabihatun den goni jibide den ganduda faama muye mumen faamata ma woda ko Allah watte ma tan ganda dum non wadi woni hen jiyabe Allah kala woni yimbe be dum ala e qur'an fenat bira ko mi anda wana nun dal mi anda ko haali ka anda mi tan eyi feddo ko ganduda ko ala bakka heddo e ko ganduda ko ala bakkar kono hono yeddumo non e wirdu arane qura ka dai be da ko awiya ka ya jangu wirdu hono jam ber sa jangana natal jam hol bido wono hol bido sa na wirdu natal jam tudu wirno hono jam kono ko hono yeddu kat sa da nundi ko hono yeddu wana nun dal yo sanda haali ka anda ber ko mi anda min de ko gandu ko faman gas jala ko yeddu no tege نعم بل معنى أنه روح من الله كن النور وما ده الله وكلمته بمعنى أنه قال له كن فكان نعم وانتن وين نمنا ود دبي يا woni o xaru godde de mutashabihatun ko jibi la tufamu ma'aniha ma'ana jum famata fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fatari ko be ganduda ene beddo men o nyaare ga gonga fayattabi'una ndewa ma tasabaha minhu ko jibi hen ko ndewa bitira adabbude al fitnati jarabuya sabu majjere mabbe be biya be piraru dakar وابتغاء تأويله أقود فكر وما يعلم تأويله إلا الله على قندر قدوم فيها سوانا الله قصة أي والراسخون في العلم تبيت قندر بين كم يقولون إنبياء بين جاء تفسير بين الله أنت بين إنبياء آمنا به من قوم إنك جبي كوكتا الله أمي من قندر كفيرة
kullun ay piroje ɗe ngandum ko pirata ɗe ko e aayi ɗe mi annda ko pirata ɗe fof min indi rabbina ummi kota joomi amen andi ɗum ɗo mi annda Allah wi wa ma yazakkaru wacortako ko haala ko illa ulul albabi so wona joomiraɓe haqqillaji ɓe mbiya rabbana joomi amen la tuziga qulubana oto on ɓerɗe amen ba'da ida hadaytana caggal nde pewnuɗamin wa hablana rokkumin min ladunka ummarade to ma dokka min rahmatan yurmen innaka na an Allah antal wahhab an woni dokkowo rabbana e joomi amen innaka na an jami'un nas ko an woni jogorɗo rendinde yimɓe li yawmin wonande ñalawma la rayba fihi sikke ala e on ñalawma ko garowo an rendinte yimɓe fatu jaazihim jaɓaɓe bi a'malihim golleji maɓɓe kama wa'adta bi dhalika hono no fodirɗa ɗum inna allaha Allah noon la yukhlifu al-mi'ada Allah lundata ko fodore nde foti إن الذين كفروا ستويكم بين يجبه لن تغني نفتا عنهم قام بأموالهم جودة لمك ولا أولادهم بمك نفتا من الله إلا الله شيئا هيدا نفجد الله جودهم إبيهم على فنفتا الله وأولئك بين الله هم كانوا عندهم وجود النار ونكفت إجيهم ونتشت إجيهم والذي آدم إيرو كذا أبي ويكون آدم آل فرعون يبي فرعون والذين يبين من قبلهم adinoɓe ɗum ko ene aadi ene sammude en ɓe kazzabu pennin bi ayatina e qur'ana amen fa akhadahumullahu Allah halkiriɓe bi zunubihim sabu bakkatuji maɓɓe wallahu lamɗo Allah noon shadidul iqabi kanko woni cattuɗo lef wa nazala lamma amara annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam alyahuda bil islam aya garo o jippi kono nelaɗo Allah yamiri yahudiyankoɓe wonnoɓe ɗo madinatul munawwara en ɗon bani Quraysata en nde o arti wolde Badri o arti ɗo Madina ɗo o rendini yahudiyankoɓe wonɓe nder Madina ɓe pop bani Quraysata en o noddiɓe yoɓe ngar ɓe jaɓa Allah wata wa'adahum o sappaniɓe kanko nelaɗo Allah soɓe jaɓani Allah yeɓe totti walla ɓe totta lempo koy soɓe jaɓani Allah ɓe totta lempo ko barowo kamɓe yahudiyankoɓe ɓe jaabimo ɓe mbimo la yahurrannaka an Muhammadu hoto homte an qatalta nafaran min Qurayshin furtan a wari dental e madi e makkanaɓe Qurayshiyankoɓe ahmaran ko neeriɓe ɓe mbawa haare la yarifuna al-qital ɓe mbawa haare ɓe mbaɗɗa ɓe haydara mbawa ɗum murtinma cikkora minen sa ala men ko mbawɗa men ma andu ñande memɗa min a wattata ɓe mbino nelaɗo Allah wi qul an Muhammadu wi lilladina kafaru ɓeɗo yahudiyankoɓe jedduɓe Allah wiɓe sa tuhlabuna ma on poole ko mbiɗon ala ko wawe man ko ma on poole mo on mbare mo on ndahe mo on job lempo fof ma waɗe mon ala ko mbawɗon son maayi kadi wo tuhsaruna en ndendina ɗon ñande yawmal qiyamati ila jahannama fewde jeygol nason ɗum ko bisa mbos almihadu daɗɗete famide eyyo tege o waɗi ɗum wona sabu temedde jeegomo e maɓɓe ɗo jeere Madina ɗo woni hande ɗo ɗo jeere Madina nde woni hande ɗo gambol gotol nan ɗon bange rewo jeere nde gambol ngol ko ɗon asano temedde jeegomo e maɓɓe gadda ene nguuri ene mbaɗi ɓoggi ene mbaɗa e ɓoggi Seydina Aliyu e Seydina Zubayr taƴi daaɗe maɓɓe beddiɓe gambole ngubbi ɓen ɗon ha joni e ɓen hay tan to wonti ndodi kono ɓen ɗon ka ɗon ɓe ngubba ko Allah wino ko waɗi ana mino aɗa nelaɗo wawi maɓɓe Allah wi onon julɓe ɓe qad kana lakum ayatun laatanima on hawnide fi fi'atayni e nder pelɗe ɗiɗi ɗin tagata pelle ɗe kawri ñande walde Badr fi'atun hen fedde wotere tuqatilu fi sabilillahi haɓete koye diine Allah ɓen ko temedde tato e sappo e tato ɓe jogui ko pucci ɗiɗi e mekeñaji jeegom e kilométre jeetati ɗum ɓe jogui ɓen goni julɓe
وأخرى فد وندي كافرة كو يدود الله يرونهم كم بهفر به ابن جي جول به مثل يمكن بيروج من دي نعم كم بهفر به كم أجنر نعم جول به كو تيمد تاتو اسابوي تاتو نعم عندي كم بيلتي ما بين هيود رأي العين جيندرغول ييتره بندار جول به جيبه Allah wadi Allah do joni way kono ko cugolon ko mbadanno ni non Allah wadi lacciri ummanan lacciri bammanan dum Allah wadi no e be ndara hefere be kambe julbe be naam e bi be ka en monyata Allah famdidi hefere be ha famdi ha wadi cettini be basi hulde fu be basi hulde kambe ne kadi Allah famdini be gide hefere be naam Allah famdini beega e gite be Allah famdini gite be e gite be fulbe basa huldirde habe kawra naam be baddirenko be baddirenko de wallahu yu'ayyidu bi nasrihi Allah en sembina ballal mum man yasa'u ma haji sembin inna fi zalika wa na de kala la ibratan ko teskueli ulil absari wa nan jomirabe haqqillati be potti naam julbe be mbare mabbe capanɗe jeeɗiɗo nda he mabbe kadi capanɗe jeeɗiɗi da nda hen capanɗe jeeɗiɗo mbari hen capanɗe jeeɗiɗo be mbari be kadi gay kokkolli mawdi Abu Jali en ɓurɗo uttide ɓe nadri en ɓen mbara hen Umayya en ɓe fof ñan hen maayi ɓurɓe tidde ɓe kadi ndaha Abbas bamum nelaɗo cawliɗo o no faylu en ben fof ben ñen hen daha ben jamareɓe gonno mo ngal sinaji ɓe ɓe ko ñen hen daha fami ɗon de tigi eyo tigi woni noon ko noon andi juɗɗe polide ñen hen woni walde badre o wi julbe be ñande hen capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo naam ko ummiɓe Makka ngari Madina jogii darapo mabɓe ñande hen ko Seydina Ali naam Madina naɓe ñande hen ko temedde ɗiɗo e capantato e jeegomo jogii darapo mabɓe ko Saadu bun Ubadata ñande hen kamɓe julɓe ɓe maayi hen ko 14 en jeetato naam ko Madina naɓe heddiɓe woni ummiɓe Makka naam faami allawi zuyyina sudanama linnasi wonande yimɓe hubbu shahawati yidde tuyoji naam Allah suɗani ɗum yimɓe ɓe naam walla ko seyɗani suɗani yimɓe ɓe Allah wi suɗi ɗum minan nisa'i to bange rewɓe wal banina e ɓiɓɓe wal anadire jawɗele kewɗe al muqantarati dendinade min az-zahabi ko wayno kange wal fiddati e khalis wal khayl al musawwamati e pucci jonnade wal an'ami e nemoraji bey e baali e nayi wal harsi e ndem ɗo fof ko neɗɗo suɗana ɗum Allah wi zalika ko haala ɗo ko pop mata'ul hayati dunya ko kaari gurdam aduna ɓiɗɗo debbo jawdi mbimi kange kaalis puccu fof ko geɗal fof ko gahaɗa tagi nela sallah sallam o wi bima fil hadis nelaɗo ala hen kañum jeeɗa ɗiɗa e maɓɓe o denaɗo o wi o hubbiba ilayya min dunyakum salasun nelaɗo wi aduna mon o guettati dom jinmi hen ko julde jinmi hen ko lati jinmi hen ko horde في الحديث أيضا لست من الدنيا ولا الدنيا مني نلا دلوي مي جياك أدنى أدنى جياك ساينا وأردني دبو الله وي زين للناس حب الشهوات من النساء كوين ريو أي أدري هذا فيبدي نعم وقدم النساء لأنهن أعظم زينة لو أن ريو
ɓuri mawnude cuɗaari aduna innahunna hibalatu cheyɗani kamɓe rewɓe kamɓe ngoni pittol seyɗani so tawi iblise yiɗi tuufade neɗɗo tan tuuforto ɗum ko debbo kañum woni tartaka mum wa yahmilna al insana ala qadir rahimi ko rewɓe ndondoto neɗɗo yo taƴ en ɗam waktisabil mali min al harami rewɓe nduɓata neɗɗo yo fabbitoro jawdi no harmiri wartikabil muhramati e waɗɗitinade gueɗe kalminaɗe fof ko debbo waɗa san tan wona debbo hay goto yahata Cameroun mbaɗata koto gonta dañƴa fof ñaama kono noon joom sohli ganila ene sohli diwaru poosa ene sohli gueɗe kewɗe tappi jooɗ banta lateru fof ene sohli ɗum heƴataɗo tago jaha dillini sababu sa dillini sababu aɗon gui tan a wujjat walla jam faɗa ɗum noon ko debbo waɗa ɗum saɓe ngalano hay goto yaha nelaɗo wi ma taraktu fitnatan adarru ala rijali min annisa'i nelaɗo wi mboɗomi yaha mboɗo maaya kono mi woppane aduna he jarabuya ɓurɗo debbo jarabuya ɓurɗo wawlude lornude gorko debbo o wi woppane woppane aduna jarabuya mo ena lorla gorko ko ɓuri debbo o wi ma ra'aytu naqisati aqlin wa dinin aslaba lubba rajulil hakimi min kunna o wi o meeɗa yiide ɓe ganduɗa ko ustiɓe haqqillaji ustiɓe diine ɓe ɓoora haqqille gorko mo ganduɗa ko ƴoññoɗo kaqqilɗo ɓe ɓoora haqqille ma wanta toy on to huƴwat kamɓe mbaɗa ma neɗɗago ma guitta kamɓe mbaɗa Allah wi ɗum ɗo fof ko gurnam aduna tan koko gasata jammire ɗe noon kono koko gasata wallahu en so Allah endahu ene husnul ma'abi ko ɓuri moƴƴude ruttorde saɗa reeɓa reɗɗo ko woni to Allah ɗum wi an Muhammad